Diallo yidde wonde hande wonde fodde wonde fof wona guutum fofta ɓuri pullo bonnani ongo bonnani jolgo bonnani ñaaƴo bonnani rento ujunnaje temedere pullo aɗa wiya ɗum ni tawa jeeya battu hon ɗum ko heewi so bonnani ongo tawata pullo bonni jolgo so bonnani jolgo tawani bonni ñaaƴo so bonnani ñaaƴo tawa ene bonni rento wonno neɗɗo wonano wayi wayde Allah neɗɗo kono waɗi way ko mo neɗɗo sofortere ngati Moussa Mawlo haali gayni wi darto ko kata nuflede ko foftere sa dardi a tampi sa nufli a fonti wona tampi ko ɗiɗi sa dañi a tampi sa wasi a tampi daña tampano ɓuri moƴƴude gati alɗum seydi gawto kaña maña o woni wuji yimɓe tan haɓe gaari e nayro ɓe mbimo holɓe o wi wuti garo gujjo lamɗo ken miskine Allah basu kañum e kolɗo ñaaƴowo gati yimɓe tato e ɓe aduna ɓe ganda Allah de gujjo anda Allah haatide anda Allah daña jawdi wiya ɓerendetake bandiraɓe miɗen dardi on yaafo koye jaafo min puɗɗima kon hande bisimillahi ko inde Allah e arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah min puɗɗorima golle ɗe bisimillah rahmani arrahimi koye bandiraɓe mo jooɗi nde jonde mo jooɗana nde jonde jooɗi nde jonde minen taniraɓe bayla Oumar Demba Sy ɓe Oumar Immadou Amadou bayla Oumar Demba Sy e woddude Amadou Mamadou Amadou bayla Oumar Demba Sy e woddude Abdoulaye ɓi Amadou bayla Oumar Demba Sy fayin beddutare Aissata woodi Alhaji Demba Gawdal makka Mamadou Amadou bayla Abou Ƴella Samba jawini rangaɓe hande min tawa gawlo ma ɗi gawlo bamma hono ɗum kaldata ɗo miɗen kalda e dagatu gongira e gonga eyi dagatu gongira e gonga o yummum sañani hen yeeyi arille leydi ɗum kori one o woni Samba ɓiimi haalanma Amadou Mamadou Abdoul Bocar Haasi ɗum ɗo lollirde ba Samba walla so min jiiɗi kadi min mbiya Bocar ko noon bammakko wimo ko Bocar ɓiimi haalanma Amadou Mamadou Abdoul Bocar Haasi o woni Bocar Amadou mi haalanma Mamadou
Bokar Haasi ko daŋaaju guuren goonga ko gardinto suudu ndu wiyete ko gardingol wona gardinkoɓe hen ɓeli wona hen haasi wona hen ngal ala min gawlo ɗi gawlo baba ujunnaje temedere ɗe ne wawi rokkude gawlo kono wawa huddude mum enen koddi ɗo ɗo ɓe jawiri ragaɓe baba baba mama mama joni noon hade men woɗɗoyde min kaala ɓuure ma e wona so banda o yettima pari eɗen calmina parinaɓe fof eɗen miɗen calmina ɗi Oumar ubbo o woni mi haalanma Aliou Oumar walla mbiyen koone Oumar so par que 150 000 nelden Oumar mbimomi nan aɗay orange mone mbiɗay orange mone o wi 150 000 nene cooda ataya pari on tawete kañum e ceɗɗo koliyaji bewɗo jibi muñel sal ko wonde bore jelle ba Samba ɓi Amadou mi haalanma Mamadou Abdoul Bocar Haasi walla min mbiya Bocar ɓi Amadou Mamadou Abdoul Bocar Haasi joni noon omo waɗi ɗo bandi bandi miɗen beltiniraɓe fof min kaala bandi ko en nanon min koɗanma jaru ngati a bonnani passeport a bonnani visa a bonnani ceinture Amadou Bayla Oumar o wimo wettini hen demanko o Mamadou Amadou ɓi Amadou Abdou tanin ceeli liɓe Mamadou ceeli silani nani ceeli Fodé ceeli e Habi ceeli e Asatay Abdi Amadou Bayla Oumar woɗi o wi e wondude gorko gardinke o Barahima Samburu ɓi Samburu hiima mbiyamo Diallo Amadou Bayla Oumar o wi e wondude Barahima ko jakka haala koy ko Amadou Barahima ɓi Barahima Baydel tanum Baydel Abba e Bay Abba e Mamou o ko onon ndendi taniraɗo goto non Amadou Bayla o wi e wondude Oumar ɓi Alhaji Bayal Barou ɓe gara ñamlam ɓe gara rokkam ɓe garde cikka Allah jar
e wondude Ousmane ɗi Alhaji Bayal Amérique tawete nokku Mamoudou ɓi Mamadou Aba Ceerno o wi e wondude sukaɓe rangaɓe firtuɓe huude ɓe ɓen ko Europe goni o woni Mamadou ɓi Dembourou o wi e wondude Harouna Sidi ɓi Sidi Soybou Samba Sidi Guélé nan gorko ñoroto gunne wuro Buubu Amadou Buubu Samboyti Samba Birama Fuula Mama Mande Fuulankore o wi e wondude gorko Deniga Mama o Djibril Juuju ɗi Juuju Bala ɓi Sidi Bala ɓi Badia Bala ɓi Juuju Bala ɓi Yero Bala ɓi Hawa Bala nan Deniga Mama Amadou Bayla o wi e wondude Ousmane ɓi Aliou Bayal bedditore Aissata Modi o wi e wondude Ba Belal Yaya sen jiɗi mbiyen Belal ɗi Yaya ɓen ko Atilde Yaya ɓen ko Atilde koy ndeysan gorko dangajum oɗon weltiniro on e banda he min gawlo o hoore mum min Oumar miɗe weltiniro on e banda he gati sa huufi ɓiɓɓe moƴƴe tan ko ɓiɓɓe moƴƴe kewɗa mititaade ɓay bedditore Aissata Modi o wi e wondude Li Abou Samba min koɗanma oɗo banggue cag jaru nana jaru kam koɗo gandal ma haaɗi hen tan kaɗata o wi kañum e Dia Amadou Amadou Djiby Demboguel mbiyamo Dia o woni Amadou Djiby Demboguel mbiyen walla mbiyen Dia Amadou Djiby Demboguel Diaw Dia dokko ko Diaw cuuso ko Diaw ko gacce ko wallahi somi yiɗi wima funere Alhaji Issa ɗi Bayel Aliou albarka sappuli nde keyten nde laaɓa karaji o woni Dia Amadou Djiby Demboguel Diaw Dia Amadou Bayla Oumar o wi e wondude Dia Kalidou Gedda Diaw Dia o wi e wondude Diallo Abdoulaye Mamma